Ah, ayyo ma bandam. Kala ɗo ngonɗa e gonirɗa, a salminaama. Eyo, mbaɗen tan no kewno waɗde ni, saha fof mbeɗa aranno ɗo, surtout en fin de semaine. Mbeɗe waɗa mon partager actualité baɗɗo marqué min e miijoji am e won geɗe. Eyo, c'est parti. Hannde kalanto mon ko haala France, won actualité ɗiɗi kewɗo France. E actualité ɗiɗi kewɗi bannge Afrique, e actualité tati kewɗi e nder renndo meɗen. C'est parti. Ah, eyo, sen ngarti France, sen puɗɗorima France plutôt. E won kuulal baɗaɗo voté oɗo saha bannge France, suudu sarɗiiji France. C'est passé vraiment inaperçu, hay goto ni mi nanani en haala muɗum. Mais ça a des conséquences vraiment graves. Wona majjere moɗon, ɗo e Europe, ça fait des décennies eɓe kaɓano kala ko woni argent liquide. E kadi eɓe mbaɗa préparé terrain maɓɓe pour l'arrivée de l'argent numérique. Eh bien, e kuulal ɓennungal ndeɗo yontere nde, ɓe kokki doole kese bankuji ɗi no calori kala retrait argent liquide. Woni ɓe mbi yo bankuji ɗi ɓe kokki ɗumen autorisation namdade des justificatifs supplémentaires no namdortoɗa médecin ma attestation médicale ni. Eh bien, ko ma keɓa, ma gadda ko wayi noon nde puɗɗa hokkede autorisation yaltinde kalis liquide mo kalfinɗa. Gande de ko kalis moɗon de, mais ɓe cattini ɗum ha ɓuri ko ɓe cattinno ɗum ko. En tout cas, ɓe ngabbini ɗum won niveau. E ɗum fof ɓe jiiɗi ko fewjande arrivée e de l'euro numérique nduɗo ceeɗu e ɗo e Europe, ɗo e France carrément aussi. Donc, ɗo e France. E kadi kino hokkaɓe niveau de contrôle supplémentaire par rapport à vos dépenses, holno mbaɗirton ɗum dépensé, et cetera, et cetera. Donc, ɓeyduɗe vigilance par rapport e ɗum, e gandon hankadin ɓeydima sattude e jogade argent liquide. Eyo, so ɗum ɓenni, ndeɗo yontere kadi, hoorejo leydi France haali haala muɗum ko fati e relation maɓɓe hakkunde Haïti e France. Woni, son teskima ɗeɗo balɗe, oɗo saaha fof, Haïtien ji ne kewno yaltude e beddaji mbaɗa seppo ɗo e France, Canada, kala ɗo mbawi communauté ji mbawi wonde, communauté Haïtien ji mbawi wonde, pour namdade yo France waɗ ɓe remboursé ñamande nde France forcé ɓe yoɓe ƴettu e saaha indépendance maɓɓe. Eyo, e jaltugol e haala hoorejo France, il y a eu un pas en avant, mais aussi un grand pas en arrière. Woni pas en avant, woni o jaɓi à demi-mot ko won ko kewi e oɗon saaha ko forani kewde, e won ko waɗa ko forani waɗede. E o jaɓi wadde, omo jogui anniya wadde créer comité taw ko Haïtien ji e Français ji kawrata, ina mbitta ko kewno e oɗon saaha. Kono o waɗi pas en arrière dans le sens où il a averti ko kala ko wawi hen yitede, walla kala ko commission wawi yirtude e ko kewno e oɗon saaha, eh bien, ça ne va pas servir de facture. Voilà. Déjà, il a coupé court à tout espoir mo ganduɗon Haïtien ji namdorno woni remboursement oɗon dette indépendance mo mbaɗi, mo ɓe kokki France. Dette qui a permis de construire la Tour Eiffel. Donc, kala nde jiiɗon Tour Eiffel, walla foten waɗi Tour Eiffel, walla piw Tour Eiffel waɗe ɗum ɗo, gande meeɗa wonde kalis français ji mbaɗi ɗum construire, ko kalis Haïtien ji waɗi ɗum construire. Voilà. Eyo, so ɗum ɓenni, garten banggue Afrique, il y a une très, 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 très bonne nouvelle. Non, franchement, so tawi ko gonga, ko hunde vraiment nde Afrique naaɓe fof poti foɓɓande. Apparemment, les chercheurs scientifiques sud-africains ont découvert un vaccin contre le virus VIH. Sowata waɗede généralisé, mais ça fait quelque temps joni, presque un an et demi, koɓe mbaɗatno test sur humain, ko fate nouveau virus maɓɓe. Et apparemment, les résultats jaltuɗi hen gartam ɗam ene moƴƴi. E ɓe jiiri ko vaccin maɓɓe renforcer le système immunitaire des patients et qui les rendait beaucoup plus résistants par rapport au virus. Donc, so tawi ko gonga, so tawi ko tiiɗi, gande ko hunde vraiment wonde fayinde aduna fof weltorto, parce que nguɗo ñaw vraiment ko musiba mawɗo, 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 e ngalano ɗum safrore ha joni. E y a l'espoir ko won oɗo sahwara waɗa fonctionner. Ew, Sen ɓenni ɗon, ba kabar mo welan no feewi, mais kadi il faut ko yimɓe mbatta hen haqqillaji mumen, woni ko ker Soudan ko. E wona majjere moɗon, fulɓe mbayni toon leydi nder Soudan, yo won sud o, yo won nord o, fulɓe mbayni toon no leydi. E kala ko kewi toon, ma mem bandiraɓe hono moɗon. Donc, bandiraɓe, mbatte haqqillaji ko kewata Soudan ko. Ko ɓuri joni 2 ans, deux clans après destitution dictateur gadano. Il y a eu deux clans qui s'affrontent, même pas pour l'amour de leur pays, même pas pour l'amour de leur propre population, mais sous l'influence extérieure. Woni goto e clan waɗi ɗum soutenir ko Iran et Égypte, e clan goɗɗo o waɗi ɗum soutenir ko les pays émirats. Eyo, ɓeɗo ɗiɗi fof ɓe jiiloto ko yo goto e neɗɗo maɓɓe yo jogo ascendance, mbate eɓe mbawa wadde, jogade la mainmise sur les ressources du Soudan. Ɓe meeɗa waɗede population gonɗo mbaɗade déplacé par des millions et des millions. Ɓe meeɗa waɗede des centaines de milliers de femmes qui se font violer. Ɓe meeɗa waɗede le même nombre qui se fait encore tuer. Mais kamɓe woƴiɓe tan ko les jogade la mainmise sur les ressources naturelles du Soudan. Donc, ciftore Soudan, kaale haala Soudan, hay sinno ko duwawuji moɗon nelde yo jomiraɗo hisnu fulɓe wonɓe toon ɓe e ɓaleɓe wonɓe toon ɓe. Joni noon, so ɗum ɓenni, garten e actualité ɓurɗo welde seeɗa ko fate rendo meɗen. Ndeɗo yontere kam, o ma cottotototototo. Oɗo, mi wiyatno kadi, Gelzo. Mbatten laaɓayni, ha? Wop, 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 wop. Nawa gaw yaltini morceau mo ganduɗa kangaɗo ko. Wolololololo. Wuu! Non, so tawi gonga, e nder rendo meɗen en jogui des talents quoi. E kadi ɗum gasani, Absen e Demba Guess jaltini kadi clip goɗɗo, iwdi meɗen. Oh là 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 là. E gasani hande, mi so hay yebde ɗum ni ga, hande, Brahms, ono mbiyata B Remix, yaltintu clip muɗum, Kansado, somi jumani. Donc, là aussi mbeɗa andi ça va être un banger. Donc, joni joni mi yeɓoy ɗum ni ga. Eyo, bandiraɓe, kaɗen ɗo hande tan, et puis, yo jaam e kisal won e moɗon, kala ɗo mbawɗon wonde, ene mbawɗon wonirde.